saha kila e Afrique hirnangue ha to banggue wargo ha e Afrique hakkude fof jiɗi windade koye oɗo hono ngal ɗo duɗal wonande Mandela noon janngude e Fort Hare waye makko kono yaade duɗe mawɗe wonde hono Angleterre biyeteɗe Oxford walla biyeteɗo Cambridge walla biyeteɗo Harvard kañum biyeteɗo Yale fof so rendi ngal ɗo duɗal gurani mum hade makko yaade noon laamɗo o sodanimo costume keso jooɗɗo o dañi han kadi duuɓi 21 o jangi ɗon hitande adande ɗemgal anglais o jangi ko faati e gandal iwdi neɗɗo e gandal politique kañum ko faati e juɓɓude laamu wonande ko wiyete indigène en ɗum woni yimɓe ɓe gona tubakoɓe no laamirte ɗum fof o jangi ɗum hitande adande nde wonno yidde makko noon ko wonde en tamperet kanko Mandela walla toppittoɗo kala ko faati e gueɗe ɓaleɓe hono leydi ndi ɓalejo noon wawano on saaha dañde place ɓurɗo oɗon tawde on saaha o fuɗɗi halfinede hunde e nder dente sanɗaji kamɓe sanɗaji kesi ɗi Mandela en nde ɓe goni sanɗaji kesi ɓe gari ɓe denti ɓe mbaɗi goomu ganduɗa ngun foti jotodirde e ardiɓe université o ɓe gardin noon Mandela ɗum ɗon waasi welde sanɗaji mawɗi ɗi ɓen ne denti mbi kañumen jaɓata ɗiɗo bisuji hono yimɓe hono étudiaji kesi ina ngara tan joni ina mbiya ina gardo ɗumen ɗum wawata gasde mawɗo mabɓe kamɓe mawɓe ina wiye Tatane o dari o waɗi discours makko mawɗo o wi holno amnorto oɗo laddeyanke biyeteɗo Mandela mo wawa hay haalde anglais no hannirta ni ina wiyana arɗo ardo yimɓe o wone jalkidde Mandela omo ñemtina anglais muɗum omo bonnita kono ɗum fof de dillinani Mandela e sehila muɗum ɓe ketti e to ɓe gonno nde Tatane yeehi jumoydeɓe e mawɗo université o on wi ne jingana ɗum kono Mandela en mbi so tawi tan ɓe pirti koɓe mbaɗi ko kamɓe fof kamɓe étudiaji sukaɓe ɓe jaɓata nalde e goomu mbaɗa ngu maɓe geddu ɗum e kala ko umme ngun goomu ɓe natta hen ɓe jaɓata noon ɗum yeeri ha Allah hokkiɓe hen ɓolgu Mandela dañi hen softede e hakkille mawɗo wonde so tawi aɗa wondi e gonga aɗa woni kadi e lawol so a nantima hen ha tiiɗi ma foow magay kono oɗo université noon Mandela himmirani wadde coftal ɓalli o jeyamay softinoɓe terɗe mumen e nder doggu walla gueɗe paatuɗe eko wiyete athlétisme o jeyama kadi e fettoɓe football o jeyama kayni e waɗoɓe ko wiyete théâtre o woni tergal e nder pièce pijananoɗo toon paatuɗo e lamɗo Amérique naji goto ina wiya Abraham Lincoln o jeyama kadi e fedde sanɗaji rewɓe lawol Annabi Isa alat kala eɓe jaaha e guure tokose eɓe jangguina hono ko faate deftere hono bibal nde ko ɗon ni o andodiri e biyeteɗo Olivier Tambo jogorɗo wonde mawɗo ANC ɗum munno mo Mandela en nangano ko ɗo kadi o jangi amde gamri tubakoɓe eɓe joguino ko wiyete tourne disque nayejo eɓe gamra hen ko wiyete vals kañe gamri gonɗi ne wiye foxtrot koye ndeɗo université kadi Mandela tiggoto gueɗe kese
ɓe andano so tawi ko soccorade boros ɗiɗe kañe dentifrice so tawi ko ɓuftade duus taw ndiyam na jurto ndiyam gulɗam ne tello ko ɗo o meeɗi hutorade ko wiyete sabunde ɗe gueɗe tubakoɓe kese inana woɗɗinamo gueɗe gurdam makko ɗamo wurno hanki ko ɗum waɗi saaha fof kanko Mandela saabu yiɗde siftorde ko ɓenno ko o yaha kankone caggal wuro o yiilo butali makko o wona e juude mbera mo siftora ndeysan ko ɗo kadren hannde e ngoɗɗo lefol gurdam Mandela mayen gartu e lefol tatagol ngol so Allah jaɓi inchallah Ibrahima Sarr a jarama bandiraɓe puɗɗima famde hen seeɗa kadi ko kalɗa ko naati haqqillaji on moni yima neɗɗo walla mo nana neɗɗo tawa hunde anda e mum ene wawi yidde ɗum noon ne wawi horsinde ɗum kono ko anden ko seeɗa an noon ka naɗɗo bundi emin mbima a jarama no fewi addani yewtere mawde radio Kokoriko international weltorto ɗum noon emin mantuma emin manta kadi bandiraɓe heɗotoɓe Kokoriko international ewa yo jaam waal so walide